Hare jam e kise mon, mi salmini on kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeyngureeji moɗon, ka ɓalli e ka jawle. Ko non salminde Mouhammad Baylo Diallo depuis leydi Fouta Diallo, leydi Dime, leydi diina e ndimaaku, leydi Jonfo. Hare miɗo waɗa ɗo live raɓɓiɗi ɗo parce que miɗo e laawol, fiya waawen ɓeydondirde ka haqqillaaji. Hare wonaali yimɓe ɓe émotion e denndaangal alhaaliiji ɗin e programme ji men ɗi. Haray ko fii ko ko feƴƴi ɗe balɗe. E goɗɗo sonnaajo ƴetti fotowal ka o piya e yeeso, o wengi e page makko, o windi, o ɓarindi goɗɗo. O acci ɗon, o diri. Gasa min, ma oto, ma an, en ukkaali hunduko men e mum. Kono non gasa ɓeya, mo bee ƴettuno hunduko mum kon, o nelanaaka, o lanndaaka, o faabinaaka, o ɗaɓɓiraaka ballal, goɗɗo wullitaake makko, o ƴetti hunduko makko kon, o ukki e ɗum. Woɓɓe hay ɓernde mum bonde nden fof ɓe ukki e muɗum. Tawi non faale maɓɓe ko yo bonu lanco, wonaa yo moƴƴu dey, ko nganni ɓe jogii, Allah ko seede. Tawi e hoore ko ɓe woni bambude, ko ɓe anndaa ko honɗum ɓe woni bambude, tawi ko fii no lancora. E non hiɓe anndi, hiɓe anndi ka leñol maɓɓe, hiɓe anndi ka musidal maɓɓe, hiɓe anndi ka diina maɓɓe. Hey! E si wonii ko yo dewgal hele, pelleti ɓe anndi mawɓe maɓɓe ɓen jooɗotaako ka ɗum helete. Ɓe dogay. Kamɓe non ɓe woni waɗooɓe campagne. Ko ɗum mi wowli. Mi wowlino ɗum. Min tawi hannde divorce no woodi. Parce que no woodi dariiɓe. No woodi wonɓe yanganaade gollana fii yo seede. Ɓaawo ɗo non seeɗa, jamais goɗɗo darotaako fii no dewgal helira. Kono ngal moƴƴira o wonirta. E hoore non tawata ko e deftere Allah nden, e daalol Allah ngol ɓe tippi. Ɓe yanganoo fii ta dewle ɗen bonu. Si a yii bonii, ɓe ronku feere. Na ɗum o, ɓe darotaako haa bona. E jooni non hoore kon ko partage ɗo. Wonaa worɓe, wonaa rewɓe, wonaa TikTok, naa Facebook, wonaa même les médias. France 24, RFI, Jeune Afrique, ɓe fof ɓe windi. Hoyo, hoyo, hoyo on woni gooto. E jooni min mi lanndo haqqillaaji mon ɗi njaaboɗon mi. Si min Mouhammad Baylo Diallo, mi ƴetti photo ka mi gaaña, mi wengi e compte am ma page am, mi windi ɗon mi ɓarindike goɗɗo. Hakkunde ma e Allah, si tawi ka dimo, jon haqqil. Eni an ɗa waawi ƴettude hunduko ma ukka e ɗum. Min mi wowlaali ko hombo piymi. Mi sappaaki, mi toɗɗaaki. Mi waɗi tun ɓarindan. An heɓa miijo, heɓa fikra, heɓa hakkil. Tukkugol goɗɗo. Ele pellet alana tagaaɗo. Sa yi gorko tappi debbo e yeeso, anndu debbo on darti mo. Si gorko tappi ɓeyngu mum e yeeso, anndu debbo on darti. Anndu ko piiro waɗi, wonaa dey ɗuma. Debbo le, si moodi makko faalaama mo foccude, ko yo waalo. Debbo so waɗi moodi makko metti, moodi makko ko wi yo waalo, o focca mo, o ƴetta ceinture makko, o tappa mo yer wo ko yiɗi. Kono si tawi tun o dartike, ko ɗum waɗata utte, ko ɗum waɗata bante. Anndu ko ko piira, ene piiridanoɗon kanko hollaali hunde, o wowlaali. Cicatrice ko heɓi, en annda so lupporano binga, ko waɗirano hunde, hunde kanko o wowlaali, o fanki ɗum. Mais an e min, an e min en heɓi hakkil e beelol ukkugol hunduko men e ɗum. E jooni non Allah tigi taguɗo en on, annduɗo en on, o ewnike en, o inni, "Ya ayyuhallazina amanu, in ja'akum fasiqun bi naba'in wo fatabayyanu." Kono yo gondinɓe, ko goonga kon gondinɓe, Awa si goɗɗo addani on kumpital, khabar, information, wona on Jelikaba Bintu waɗiri non. Ko ɗum Allah wiima, ko a huɓɓintun téléphone ma. Bala, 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 bala. Ko ɗum Allah wiima. Allah wo fatabayyanu. Taske. Gollire hakkil. Ko honno golliron hakkil? Parce que minen kam e woni ka prison, o photo makko yaltino. Min hari mi meeɗi yiide o photo. Ɗum no jiɓuno lan. No hawnuno lan. Ila ɗum addi fewndo ɗo on yaltinte kadi. Parce que o jindi e gundoji. Minen min hendinoke o photo. Fewndo mi wonno ka maison centrale. E jooni non goɗɗo mari hunde duuɓi 2. Ƴetti ɗum waɗi e base. Wowli ko wowli. Pellet ɗa andi wona actualité. Wona ko waɗi fewndo ɗon. Hakkunde ma Allah, wiya lan ka jangi, an ɗa fini, an ka dimo. Ƴetta hunduko ma hokka e ɗum. Kadi wowla wowlude. Ɗaɓɓa ngayngu e ɗum e ayɓe. E min mi wowla, ko bindol gotol mi waɗi. Ko woɓɓe kadi partage ɗe mi ƴetti mi repartage. No ɓe partage no mi ɗibbi ka partage, min ni soutien total jusqu'à preuve contraire. Kono miɗo andi ɗi mi nani, woɓɓe wilan hay latu, latu waltundi, woɓɓe wilan mboyri, rewɓe goy, woɓɓe wilan toori. E hande kadi ɓe yaltu ɓe wowla. Si tawno ɗa marno hakkil, a yi on photo, ko etotoɗa taw tefa, si ka dimo nun, est-ce que wona intelligence artificielle ni? Henanima way ko vérité, ko ila honde tuma ɗum waɗi? A duuɓi 2 ɓaawo hikka. Pourquoi woni ɗin duuɓi 2 si ɗum partage? Pour quelle raison? Bonnugol fi carrière goɗɗo, bonnugol fi ngurdam goɗɗo, e déjà ɗum feƴƴino. A, mi ala hokkude hunduko an e ɗum. Si ka dimo ko non waɗaynoɗa. Wala na natugol e yolto yalta. E yoloma yalama. Awa ande, ande, ala ko ɓuri moƴƴude e gollal. Ala ko ɓuri moƴƴude e gollal. Tawata ko Allah farli kon fof iwi. Juulugol, horugol, zakkugol, muddugol. Ɗi piiji ɗi Allah farli, muddugol wurinnan ɗum wona Allah farli ɗum, eh? Piiji ɗi Allah farli waɗi obligatoire. Si ɗin fof ittama, ala ko ɓuri moƴƴude hewtiti moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe. Hewtiti moƴƴintingol hakkunde ɓerɗe wowondirnoɗe, joni ɗe huccondiri. Wona démarcheur, wona wowlowo, huwowo, immotoɗo toro Allah, fiyo ɗen ɓerɗe ɗiɗi feppu, ɗe wonta ka ɗe wonno ɗo. Ala moƴƴere ko ɓuri ɗum, ko hoore leydi ɗo. Sika Allah sarli in farli kon fo diri. Mais pourquoi? Pourquoi fo no immo fiyo bonu? Menen goto wi'a on, wondema no tawti violence. Goto wi'a ɗum. Kono si yehi ha yimɓe ɗiɗo piri, a warɗo hakkil, a heɗotako sengo woto, hay a heɗaki, ñaawa, tanya, trasa, wawla, bulga, gusa, wikkoɗa, aña kadi, nodda ayɓe hoore ɗum kadi, hoy, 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 hoy. Si tawi ko hakkil jogiɗa, si tawi ko ngaandi woni ka hoore ma, a watta ɗum. En wowlanama, en jannama ko feƴƴi hakkunde Annabi Dawuda e yimɓe ɗiɗo, malaikaɓe arɓe, fiñawore. O heɗi sengo woto o tañi. Tawi jaka wona non. Si yimɓe ɗiɗo ari wullitike, yimɓe ɗiɗo haɓi, a heɗoto oya, heɗoɗa oya. Si taña. Hay hakkunde groupe aji julɓe ɓen, kon nun Allah wi'e. Si tawi feddeji ɗiɗi ka gonninɓe haɓi, kon nun Allah wi, "Fa aslihu baynahuma." Moƴƴintine hakkunde maɓɓe. No wirte hande Tijjaniya e Wahabiya ukkodiri ɗo, gudu gudure waɗi piro, saccagement waɗi. Kon nun Allah wi ma, "Fa aslihu baynahuma." Moƴƴintine hakkunde maɓɓe. Kono non, "Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra." Si tawi goto e maɓɓe bewi e hoore oya, toñimo, salike hay moƴƴintine, bewi. Allah honnu wima, ko on tuma non, "Fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah." Wattode e toñaɓe ɓen, haɓo wonɓe toñude ɓen, haa ɓe yiltito e moƴƴintingol ngol e ko Allah wela kon. Allah ka moƴƴintingol o woni. Ka seedigal o tawaaka to. Goɗɗo marɗo hakkil hakkunde rewɓe gorko e debbo, ko yo daro no moƴƴira. Yo taw o ronku, ko ɗum bonni. Kono noon no bonira jamais, jamais, jamais. Komo be noon anndi ko on no wuuri. Ene, ko o sortoto iwa ka o gorko, ɓayru ɓe wondaani. O fewjinino ma, o lanndino ma, o diisino ma. Ene, an e ɓe kon siɓɓe. Ɓe woni artiste guinéen, sabu ɗum annduɗaa ɓe mi anndiri. Ara min mi torki on hakkil. Kono noon ɓay nanndi e ɗo monétise TikTok o e mon. Nanndi yara onon hiɗo waɗa barki gasa ɓuri men, on waɗa e live uji kadoji ara. Jemma e ñalorma bimbi e kiikiiɗe hiɗon waɗa live. Min waaloto min acca on e live. Min fina min acca on, min tawa on e live. Aray ko sa ko mbuuɗi on ɗo ɗaɓɓude. Wonaa ko wiyetee moral jogiɗon. Wonaa hakkil yaaraton ni huunde. Awa haray mi rentini on e ngal gollal. Ɗum noon gorko e debbo. Féministe e ko wonaa féministe. Ko wiyetee violence. Ko wiyetee violence. Jaggugol piya goɗɗo, gaaña mo. Ɗum kala neɗɗo. Hay kullil, hay kullum no harminana jaggitugol tooña. Kono se ndaari Qur'an, Qur'ana no yewti fii piigol karamokooɓe lurri e muɗum ko Allah wi ɗon piye sonnaaɓe e hoore condition ji ɗi Allah waɗi. Hein? Allah daali, "Wallati takhafuna nushuzahunna," o wi, "fa'izuhunna." Ɓen sonnaaɓe mon, ɓe ƴenƴi ɗon, hulu ɗon, monaare maɓɓe. Hein? Sa wi waɗu ɗum, ɓe inna kamɓe ɗum ɗo. Sa wi rawni, ɓe inna ɓawli. Hein? Ko faamondiral alaa. Ele an haqqeeji maaɗi fof ɗa timmini. Allah wi, "Fa'izuhunna," waaje ɓe. Waajo mo, ma ɗaɓɓu ko waajo mo. Ma noddu baaba e makko waajo mo. Si neene makko no noddu ɓe, ɓe waajo mo. Noddu baaba e ma, yo ɓe waajano ma ɓeyngu ma. Noddu giɗo makko goo, mo o nananta. Fa'izuhunna, waaje ɓe. Ko ɗum Allah atti e wiide. Allah yewta gorko si ɓeyngu ma waɗi propagande ko yayano e makko nde wootere. Hay Allah muññanto jiyaaɗo. Allah kadi koye ɗum o woni e newde. Allah bonnata tun o nange. Jamais! A bonnay bonnitoɗa. O holla haqqille ma ɗen kadi, a wattan yila de, na ɗum nangete goy. Ronka wattande frappe non fo. E an e ɓeyngu ma, si tawi tun on lurri, ko Allah wi ma, "Fa'izuhunna," waaje ɓe. An kadi debbo on, ko a waajo moodi ma. Si tawi woni on ala faamondir. A yii pankareeji makko ɗin, ko a waajo mo. Ko ɗum yetata. Hein? Jooni noon si waaju ngun nafaali. Ko on Allah wi gorko, "Fahjuruhunna fil madaji." Ka lelande pottite ɓe. Si ɗon mari kayborru, gorko fof no hannde ɗum, yo Allah okkore darnugol galle waɗa kayborru mum feere. Ko kayborru ma jokka haaju ma. Liɓa dépense ko 50 000 wonoɗa waɗa 100 000 jokka saayi. On mbagite. Jiwo, curba, fulamusu, yo waalo feere, jokka ŋata njandi ɗon. Si ɗum ɗon non kadi woni marsaali, reglaali problème on, o repli o kanko sonnaajo, o arta e ko duwa kon, o ɗofto, o waɗa ko welata moodi makko, hara naa ko yaade yeddugol Allah. On tuma wo fadribuhunna. Piyon ɓe. Ko ɗon non karamokooɓe ɓe ni, non, non, wonaa piigol Allah faandi. Ko hoppe ɓe, selde ɓe hoore maɓɓe. E kono non enen ka men ga, firooɓe fop ko woni wiide ko fadribuhunna ko piye ɓe. Nelaaɗo kadi non no wooli honno ɓe piirte. Ɓe maaki piggal hara wonaa helengal. Ɓe maaki wata tappu ɓeyngu ma ka yeeso de. Ɓayru ko ngo yiiɗa haa faaloɗa mo. Ta piyu ɓeyngu ma ka yeeso. Piye ɓe arana piggal jukkinengal. Piggal giggol e yurmeende. Piggal fii tundaarugol. Si tawi non kadi reglay, si piggal ngal tawi wonta pire ko wonno kon. C'est quelle importance? Sifa ko ɓee ɗo faalano waɗde ɗo kon. Hein? Allah wi non si tawi ɓe ɗoftike on, haray taw ɗaɓɓutu hannde kadi tooñugol ɓe. E ɗiɗo tati kala. Allah kadi o wi, si tawi jommbindirɓe ɗiɗo wonuɓe problème, wona Azaya ɗo e Jeli Kaba Bintu. In yurida islahan, si tawi Jeli Kaba e Azaya no faala moƴƴintinde, yuwaffiqullahu baynahuma. E Allah hawrindinay ɓe, o wowindira hakkunde maɓɓe. Kadi ko démarche waɗaɗo ɗo, sika l'islam ndarde Qur'ana woni e findinde wonani problème couple. Na non ngoy ɗum ngoy ɓe réserve ɗo, min mi andi, wona problème couple. Ko problème musique, problème carrière, ɓe réglé. Wona problème couple dey. Si Azaya e o no faala moƴƴintinde. Ko fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islahan, yuwaffiqillahu baynahum. Goto ka famille Azaya e goto ka jeli famille Jeli Kaba Bintu. Ara wattoda e maɓɓe, yewta, faamondira, moƴƴintina hakkunde maɓɓe. Fi ko yowiti e dewgal ko. Mais ko ko waɗa ɗo hankin, ala présidence fof no andi. Ko fi carrière ji ɗin hewa fi musique on, wona fi dewgal ngal. Ɓay buyno sikka ko min jofoɓe, min anda ko on winda, ma min famata. Haray ko ɗum bandiraɓe, ko hanni ngol on ɗum, waɗugol doye piiji ɗi. Ɓayru koye julɓe, na do en heferɓe. Ha? Ka on sikkude ko fewndo jahiliya wonde. Qur'ana ɗo jangede, bimɓe kikkiɗe. Hein? Vous pensez qu'on est dans le moment de jahiliya? En ala on tande. Ko landa ɗen ko pinal. E gollirgol hakkil. Si ɗiɗo juggi, ɗiɗo haɓi, ko landaɗa, si a moƴƴintinay hakkunde maɓɓe, ko ya heɗo mo be, si ukka yewtere ma jonna hakkil. Mais kala ñaawirɗo lefol gotol, ko aden toñowo, ɓe wowla, ɓe faamina ko ɓe haɓay woni injustice. No ono fenande won ɗon, ko on toñoɓe. Ko on toñoɓe. Annabi Dawuda waɗirino fu wonɗo waɗirde ɗo ni. Kono summa anaba, ɓe tuubuno ɓe rutti. Ƴettugol sengo woto. Haray renagol rento. Mi salmini on. Haray waɗayya on no heɓora leydi Fuuta ɗo, no heɓora Conakry, Zérékoré Abidjan, Mali Bamako, e no heɓora Guinée Bissau, no heɓora Côte d'Ivoire, no heɓora Angola, Amérique, France kadi bientôt. Haray ko ɗum mi acciti on. Assalamu alaikum. On jarama.